Assalamu alaikum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en calmini moni kala ɗo wawi wonde inde mum e yettode mum waɗi watti hayso gokone hen mbawkone heedani caggal woni ɗum tan ko wono wiɓinde yewtere darde debbo e nder galle on gomu eɓe gowi ɗum konde de kadi mbawkone hen on ñaganama Allah gurdam jutɗam dusdira e cellal e battane moƴƴe daade belde ɗe gowno ɗon nande ene juɓɓinana moon yewtere darde debbo e nder galle alhamdulillahi kamɓe kala eɓe celli wona kadi wasdeɓe wawde walla nattudeɓe wawde haaɗiɓe arde hande ala saaha kadi ngakkere jotne waɗa hen ɗum noon ɗum foof ne wawi jeeyede hen walla ɗum foof ene jeeya hen hande ko holko haaɗiɓe arde hen hande noon ko darde debbo walla mbiyen yewtere darde debbo e nder galle taw ko e dow wawnere konde de ko wawdande belɗen saabu ko wawnede dow moƴƴere hayso tawi woni dande nde ko hande kañum hande aranto en hen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kamɓe heeɗiyankoɓe mumen wona tan kay ko weeli jiiɗi ala hayso ene jiiɗi ko weeli konde de kadi hayso ene weela yatode wonde nafoore konde so weeli tawi ala kadi nafoore ne gasa wonde hayso waɗi heeɗiɓe ma wood kadi ɓe keɗaki ɗum waɗi so wonno tan koko weeli Amadou Dia e hadde dande so jawdi wonno sakket saabu hay leeƴe yiiɗani ko weeli konde no wayi hadde ni foof kabruji liine kadi firti wadde ko wona ko weeli ko tan ɓe jiiɗi hay nafoore nde eɓe cohlude ɗum noon yewtere darde debbo e nder galle e ñalawma hande o ko banimon debbo Bannour Mamadou Sarr darde debbo e nder galle noon ko sawru gumɗo ne wawi yande neɗɗo foof saabu o woppani ceemedo o woppani diwo konde kadi o woppata boomidi saabu kay so tawi wonɗo ceemedo woni e galle ne wombi ɓesgu galle e hoɗɓe galle wonde ɗo diwo woni wi sukaɓe mum gonataɗo yetimeɓe wonde kadi ɗo boomi goni ne mbiya goto foof walla mbiyen goto foof ne wiya seykat udiram ko nangue saabu so debbo wi sinno ko gorko gonnomi firti ko gonɗa debbo ko ala ko nafi en jii hande rewɓe resaɓe e galle ene bombi joom galleji mumen nde bombi ɓesguji mumen nde bombi hoɗɓe galle saabu kay ko kañumen gone galleji ene toppiti galleji ɗi no pewirta woni ɗum ɗon tan ko debbo foof gonɗo e galle nana toppiti galle no moƴƴirta ene darorto ha wawa fewde saabu an gorko wodanma ko dawde hokkude dépense aɗa yiilo guura konde kañum ko nana hedde galle ene toppiti sukaɓe no janguirta ene toppiti sukaɓe no dawrata ene toppiti sukaɓe no kardata ene toppiti sukaɓe no laaɓirta e an joom galle suba foof mo dawta o toppitoma no kaccitirtoɗa o toppitoma no ñamde no karduɗa toppito fofterema holno poftotoɗa kañum kadi so tawi a dawi ko kañum heddoto e galle fitte ne lawƴa saggina so koɗo ari ko kañum bismoto ko kañum jaɓɓoto kañum ɓaddintu ñamde kañum ɓaddintu jaram guila e atayuji ha e tufameje so woni ko gummiɗo wuuro e wuuro ɓaddina johanal sukaɓe konde de andataki saabu koko fewda ha moƴƴi baɗum huuɗoy so foof fuɗɗima sikkude ko ñebbe ene ɓaddina taw kay ina fewda ha fewi ina moƴƴini guila e pawdi mum ha e foof ɗum foof ko kanko debbo galle o toppito ɗum ha so koɗo o soynima baba galle walla mbiyen Sar Ablaye Sarr ne ara o wiya mbate wona bottari Ablaye Sarr ɓaɗinɗa kam walla o wiya kori wona bottari Ablaye Sarr gottimi ala ne serti saabu bottari Ablaye Sarr fawde fayataki ina ɓuuɓa kañum bottari mum koma yetto yuppe e bool fewde ha moƴƴa wodde e muccaki gacce ngalama e ɓen rewɓe wonɓe e cuuɗi mumen wiɓe worɓe mumen duhi mon ne tiiɗi konde de peɗeli 5 kaɓɓitani pattigude amen en jii ɗo gorko seeri debbo walla gorko maayi debbo heddi wonde sukaɓe dari haɓɓi paftigude mum ha tiiɗi ɗo galle wonno zengue watti terrasse ɗo wonno leydi darni ɓaale jangguini ɓiɓɓe ha barkini mbi ɓiɓɓe mumen ko on alyatimeɓe on jiyani baaba konde aduna o waɗani on alyatimeɓe saabu ko woni aduna o ko yimɓe mbawa gasnude ɗum arara kanŋe suutanima ɓenne rewɓe konde de kadi en jii boomi wiɓe
dewgal ko dewal Allah timmitinde ko sunna kadi ko dewal Allah timmi ko jafɗon ko sunna kadi timmitinde dewal muɗum Allah kono so tawi ina wontan ɗum goofol ɓoggol tonggotako ɓoggi walla mbiyen ɓoggi tonggotako mumen woni ɗum ko gorko resa debbo ina liggotono gorko resa ɗum tawi ina liggotono wiya mi natti yidde liggoɗa jinmi hankkadi ko gona tan e less jimadam an suka debbo sa andi tan a humnota on aadi woto naati hen saabu pular ne wiya wiide suusa ɗofte ɓuuri yaha woɗɗoya rutto saabu so gorko resima tan e an ko yidde ma tan gonɗa walla weeli e fittandu ma tan gonɗa wadde a woofi Allah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere darde debbo e nder galle arani en ha ɗo namdorɗen tan ko beɗe debbo besaɗo ene wone nder galle wombi joom galle mum wombi ɓesgu galle wombi kadi ha e hotɓe aroɓe e galle beele on so fini suba goto wi gorko aɗa foti mbeɗa yiiɗi walla aɗa foti sodandemi oto e galle walla aɗa foti sodandemi galle walla oto ina foti ina hani on gorko daro waɗa ɗum so ene jogui walla so ala walla hayso ala yo jaran ɗum yeedo waɗa saabu on debbo ko waɗata e galle o ko beele on debbo teeraɗo walla on debbo guurɗo e nder galle joom galle mum ene maayi ene toppiti Allah waɗi ha toppiti ha ɓesgu mum foof machallah barkini liggani ɓesgu mum beele on so tawi gorko ari ina darta ɗum ne jogui droit wiide gorko ahan koma darana kam galle ɗo konni saabu o galle ko min mahi ɗum e on suka debbo tawi ko o liggotonoɗo gorko ara resamo janggo e janggo wiya mi natti yidde liggoɗa ko e jimadam gonɗa a ɗaccat liggey o hankkadin ko min halfi beele omo foti woppude liggey o hankkadin ko joom galle makko resimi walla ala so tawi tan joom galle makko wimo noon yo tawi omo yiiɗi liggade yo yalte dewgal ngal bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbino ɗen yewtere darde debbo e nder galle hande arnowo dande on ko banimon debbo Bandou Sarr ko fewi hen foof ganduɗon koɗo jomiraɗo subhanahu wa taala ñibɓe senade mum ko kañum moƴƴi ko bon hen foof walla ko tata foof gande ko min ɗum noon ɗum ñagama yafude ɗum noon neɗɗo timmani assalamu aleykum wa rahmatullah sohna Banno Seydi Sarr walla mi wima Seydi Sow saabu hande poɗɗa yettede ko Sow machallah yewtere ma darde debbo e nder galle nde garanɗa e nguɗo goomu hande saabu darde debbo e nder galle walla darde debbo e nder rendu ko debbo kadi woni société ɗum noon moni foof ene foti hebde hen e gueɗal mum ha timma moni foof ene foti addude hen miijo muɗum ngarɗugo beela rendo ngo ene naftoro e ɗeɗo namde baɗɗe fayida namde ɗe namdiɗa dendagal Weltare TV e dendagal ɓoggi karalleji to yewtere nde wawi yettoyade ɗum noon a weltanama Seydi Sarr en beltinima kadi dendagal goomu ngu hono mawɗo men Penda Dia ene wonde e sohna Hawa Thiam e bandiraɓe heddiɓe foof en beltinima ɗum e inde hande sohna Banno Sarr gura ko juuti bisimilla moon dendagal Weltare ɓeɓe fulɓe andu diine ma darde debbo e nder galle e ɗeɗo toɓe baɗɗe fayida sohna Banno Sarr moƴƴere Allah e ma ko eɓe korsinmi noon jeeɗa ala no momo horsinani mais debbo journaliste ɗum noon ko weltare no feewi e weltare ɓiɓɓe fulɓe hebde hay saare en kadi rewɓe donc koye mabɓe jeeɗa ɗum noon mbiɗo horsinirma ɗon mais accu banam debbo tedduɗo de mi miñiramam ɓe banam en rewɓe memetake de a toñi ɗo Houleye sohna Houleye Adja sohna Hadja Houleye Abbas o ɗum yo haɗa hande badira debbo tedduɗo moƴƴere Allah e ma bon est ce que neɗɗo ne hani wiide debbo dariɗo so tawi gorko mum ne hani non mais wallude ɗum walla sodande ɗum oto hono mbiɗani debbo anani de sohna Banno Sarr
debbo ha aduna firto ha aduna Allah bonna ɗum ha gasa neɗɗo wawata waɗande debbo devoir normal muɗum kattude noon eɗen mbawi moƴƴude e maɓɓe gorko ene wawi moƴƴude e debbo ala fof gorko bawɗo yobde debbo on Allah tagani on mi haali ɗum mbe sikki hanki e ɗum ɗo de kala ko mbawɗa waɗande moƴƴere joom suudu ma a ndeysan woto fi hen pecce sa fi'i wallahi hay tuuba ma ba ɓurtunger gasabe a jeeya ɓeɗo sohnaɓe onon ko Allah waɗe moɗon ko bonon sa teddungal ngal Allah rufe moɗon hokki min o ala fof gorko bawɗo darade aduna wiya mi waɗi devoir am o ha laaɓi non c'est à dire devoir ene woodi mais mi yoɓi ɗum ala devoir ene hakkude gorko e debbo mbaɗiren ni mbaɗirani gasa mais jobdi a wawa ɗum noon gorko dimo fof yiɗata joom suudu muɗum golla sogo ina jogui sago muɗum bon ko heddi ko fof hanti ko kaldigal a rasi joom suudu maɗa a nani de o woni ko e galle to wanno héritier o wima ya ƴewanmo galle to hoɗi bomin ha hande so tawi gorko o a nani de probléme ala hakkude maɓɓe mino kala ne condition ngaji mbatti posede e couple min firti ko ene ŋakkito voilà mino de somi resi debbo wi kam awa oɗo galle noon ko min tawruɗa ƴeew galle to mbaɗɗa kam taw noon debbo o mbiɗa wawi accudemo toon min guurda gurdam amen so poosi condition ngaji tan awa firti ko ha hande petel gonko ngakki mais gorko dimo fof kala ne desɗa debbo a ƴeewan nokku to mbaɗɗa ayi gorko dimo fof so yiɗi debbo anani de yiɗi debbo an ma dartu waddemo nokku taw ɗum ko an ko devoir ma mais à partir du moment noon an debbo aɗa jogui galle aɗa andi aɗa yiɗi oɗo gorko te gorko o dartani ittudema e galle o en aɗa wawi oɗo mbawi wurdude ɗon e moƴƴere go ɗon mi je ne vois pas pourquoi debbo ene pose kadi ɗon condition ngaji ok min hakke yiyandam bon goɗɗo o debbo maɗa ene golla ene daña anone aɗa golla aɗa daña sa wi yo accu ko gollata omo daña ko mataw an wonko naate hakkille ma kono noon je ne vois pas mi anda est ce que ko rafi confiance gonduɗa kono ene ngakki seeɗa par ce que a resi neɗɗo ene golla bo gilli kayne goodi probléme ala kono woto ustu on banggal économie par ce que wiidemo yo heddo galle o wasa gollude nde firti koko dañanno ko yo nattu dañde ɗum ano o wona neɗɗo mo ala hay hunde taw ko an tan jogoto aɗa waɗanamo mais ɗum wona normal gorko fof posowo ɗin ɗon condition ngaji ko gorko pamɗuɗo pinal pamɗuɗo gandal eteno mo hakkille muɗum yajani no fewi joom suudu ma sa resi ɗum a yiɗat ɗum a hooloto ɗum so tawi a yiɗan joom suudu maɗa hoolare ala ɗon firti ko ngal ɗon gondigal bo ngal ala sens voilà ngal dakmata dal ngal ça n'a pas de valeur ɗum noon moƴƴere Allah e maɗa yo Allah waɗa min moƴƴere on jarama de musidɓe tedduɓe golle mon jooɗi peewi on beltanama no fewi no fewi wona seeɗa tuggal ma tan guila ɗo wonno buuɗal yurmede hawlaji baɗɗi fayida gartiroji haaqillaji gonɗuɗi kalama hen kono kadi sikki ala toɓɓere bandiraɓe rewɓe darde debbo e galle e sawtuwol banimen debbo sokhna Bano Sarr waɗi fayida no fewi beltima hen no fewi ka baɗɗum jaale noon saabu Amadou Dia no mbiɗa ni ko noon ala ko wattete hen haydara
mi natira e toɓɓere he tan ɗo jofiɗa oɗo hen debbo soit ko ceeraɗo walla ni battenmo tan joom galle makko yalti aduna accidimo sukaɓe doofalɓe won hen ko janggoɓe won hen jeehi ha battiramde seeɗa kono kadi enɗam ɗam kala ala hen joguiɗo moyen wawde heɓɓitade sukaɓe jangde mumen walla ñamde e yarde yimiraɗo ruttima e defde beñe walla mbiyen judde beñe wadde caaf somade mango ene joƴƴina e demar galle ne yeeya ha watti yaade garage walla mbiyen watti yaade godron jaɓɓoyo liɗɗi yaboy sooda pañe goto addanawa jeere yeeya ha wonti pañaji ɗiɗi ha wonti tati ha watti somade pañaji sappo yaari noon ha soodi puccu e saret natti luwde saret ɗiyum watti nawde ɗum garage ene adda liɗɗi ne yeeya yaari noon ha Allah waɗi udditi ɗum soodi oto tokoso battowo yaade ɗon yahane arta Allah walli ha watti ɗon bitig o goto sukaɓe mum goni ɗon ne golla teni kadi fitti galle mahi ɗon terrasse Allah walli ɗum puusi sukaɓe ɓe jangi won hen kaljiti batti gollade galle o ngalu arti ɗo henna gorko goɗɗo ara naata ɗon on gorko so ari naati ɗon holno natirta e ngal ɗo dewgal hol comportement mo foti jogade sukaɓe o tawi ɓe debbo mo tawi o mi darto ɗo oɗo henna suka debbo wurti koye yummum ko jeeyowo bagiji walla ko cuubowo wona yeeya walla jogui ko tabal ha wonti bitig ne yeeya walla yummum ko jahowo caggalidi ne somo ene addane yeeya jogui ko place jeere suka debbo ne takki nene mum aɓe ballodira ha suka debbo woni kañum ne jeeyowo ha watti yeyde wowi dañande hoore mum sa resi o suka debbo holko poɗɗon haaldude hade ma resdemo mbiyata resen mo gaddamo soyemo golla mbiya ala a resi o debbo gollannoɗo a addimo e galle ma mbiyete fotano wonde kaldigal guila o arani so ari hawo yettima o jokki gollade wonɗo heedata wonɗo keedata walla ala mbiyete mbiyata tan ko yo accu golle ɗe o heeɓa galle o jooɗo o toppitoma annene ka toppiɗa sarɗeji makko tawɗa wawani ko ɗo namdal mum ngal fawimi dartoɗo ɗum noon on jarama toɓɓere mon nde ko toɓɓere welde wonde fayida yo Allah yo moƴƴere sohna Houleye Thiam so oɓe rewata hen denɗi Samba Sow tan ɗaccanami toon so on tan dokkumi hurum so kono kay heddiɓe sar ɓe sosoɓe heddiɓe fof caɓorani eyi ɗum noon moƴƴere Allah ema seydi Sow no mbiɗa ni ene wayno mi arino hen nane ni e audio jam eyi jinmi wiide ɗon wona gorko garɗo ƴamde tan komo jogui galle makko kanko e ɓesgu makko tan on yo sodanmo galle walla yo ɗum ala ko ƴewande mo nokku o kanko yalta e nokku o saabu ɓiɓe makko ko mawni han kadi ɓiɓe makko ɓe ko mawɓe ko worɓe resɓe ne gonde rewɓe mumen ne gonde sukaɓe mumen hande so gorko ari ɗon e nder galle o wondi ɗon e joom suudu muɗum hankkadi gorko o yiyata tan ko joom suudu mum gueɗe kewɗe nan ɗon eɗen gandi debbo e suudu mum e gorko e galle mum no foti waade e gorko garɗo o wondani e sukaɓe garɗo tan e debbo o on ɓuuri wawde yoganade yoga e gueɗe e gorko kufɗo ɓesgu mum debbo e gorko mum gonde ɓesgu mabɓe guila ne famɗi ha mawni ha ndesi hankkadi gurdam mabɓe fof kamɓe waɗi équilibre ɓe mbawi wurdude kono noon gorko garɗo tan ressude o tawi tan wonani ɗum ɗon tan ko joom suudu mum kalifano jogoto e gurdam o yiɗata wurde ɗon ɗam wawata yaadude e ɓiɓɓe ɓe o jibinani mawɓe wonɓe ɗon e galle ɓe ɗum wawata fewde min yiyandam wona noon yo sodane galle ala ɓe mbawi ƴewde nokku goɗɗo ɓe gona toon en jini won wondoɓe hen tawa ne peewi kono ko ɓuuri hewde kam ko jiiɗen fewani nde tawno ɓiɓɓe ɓe a wawata nede ɓe neydi ma moƴƴiri hankkadi ko yitere jannande lardata walla kamɓe ɓe jiiranma ka goɗɗo
hakkunde maɓɓe ko jiyaten hen ko ene manque fewde sohna Houleye. a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yewtere men darde debbo e nder galle e sawtowol sohna Bandor Mamadou Sarr ene rewintono golle ɗe Houleye Abbas Sow ɓiɓɓe fulɓe rimiraneɓe heɓe tellade eɓe keɓani tellade on beltanama yo Allah hokku men hawrude alkamisa paaɗo so hawre welede Allah. Sohna Banno Sarr bisimilla ma iwi dow mbiɗa toɓɓere meɗen uddi on jarama Weltare TV.